Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe janggiyankoɓe e gollodirteɓe e ɗeɗo men golle, ko salminde goto kala e mon e juurade goto kala e mon e wiide alhamdulillah. Wona on jii golle men nani, wona on jii golle men, on jii ɗeɗo kaɓorɗe ko ɓuri hewde e majje koɗe bonɗe. wona on jiide ɗeɗo kaɓorɗe ɓuri hewde e majje koɗe bonɗe. Koye majje noon nde wonɗen mbawen dañde ko jiɗɗen wadde ko on jii. A windande windama nana yaha hoto fayi e nder weeyo. Oɗa ordinateur goto heddiɗo moyne gollo ɗum hay on saaha kadi jogo caɗele ronka yaade gande ko bonɗo on jii. O ko bonɗo non jii ɗum ɗo fof ko gollorɗe on jii. Ene ñaama courant on jii. Ay ngal ɗo alluwal jogino ɗon oɗon jangira eɗen badda hen ha Allah walli on jii. Yiɗɗe fof on jii ko jooɗiɗi jahani. Ɗi fof nan jooɗi ko jahani, ay jahanayi. Wona on jiide on jii. Ay lestoɗi fof ko bondi, lesto non tawi joyi ha heewi ko boni. Na on jii ɗum ɗo de. Ɗum fof golle kaɓorɗe meɗen ɗe ndenduɗen jeyɗen. So finama tan en dawi e golle ɗo henne woni nokku men. So en jiɗi wadde geɗe men alliyankoje dewirɗe Allah ɗe, garen ɗo jooɗen ndewen ɗo Allah taginen ko ha ndewen ɗum. Waɗa garen ɗo ndewen ɗo Allah ɗo henne. So en tampi garen poccoɗen ɗo on jii. Poccoɗen ɗo ko foccorde men, ɗo ko gollorgal men, ɗo ko rewirde Allah. Hay ɗo ko rewirde Allah, hay ɗo ko rewirde Allah. Sa leli aɗa fofto aɗa rewa Allah, sa aɗa gollo aɗa rewa Allah, saɗa juula walla aɗa wirda aɗa rewa Allah. Daga fof ko Allah woni e gollodiri e nder hen. Ɗum noon on jii geɗe men nani ko ni goɗe ɗe mbayi. Geɗe men ɗe fof ko ni mbayi. Sen pini en ngala haaju sona arde wallodirde e julɓe ɓe ha mbawen wallodirde e mabɓe ɓe keɓa ko heɓete koko jiɗa fof ne ara to mon to ko nanguitte. So nanguitaka arata e moɗon. Kadi nanguigol ngol watte ko en direct. Kamɓe golloɓe radio ji ɓe soɓe nanga jourluji ɗi taw koɓe rewidi ko baɗata ko, mi yaada e mabɓe, mi nanga, mi gayna, mi weddo on keɓon. Kamɓe waɗoɓe sago mabɓe ko yo nane, ko yo hutore. Min kadi min wonaga min jaɓɓanoɓe ɗum, min ballaɓe ɗum no yettori galleji min goɗɗi ɗi. On jii geɗe kewɗe on jii ene yetto ene weehe. So rewani e nanguitagol yettatako, ko ma nanguita tan. Sabu radio fattama ha ngara, télé fattama ha ngara, watte tan ko YouTube to. Ɗum noon sa ala connexion yaha toon. Wadde min ngara min lamtoma toon, min gaddanma ɗum to woni to, watte audio yettoma, nanna e portable ma. Tawaɗa nder ladde, ka demowo, ka gaynako, anne ko hen jeeɗa mbawa dañde anne kadi heɗo naftoroɗa. Ɗum saabi ene wiye yo on mbaɗe hen balle mon e jinguereji moɗon saha fof. So waɗaka jinguere, waɗaka ballal, en ganat kala pinɗen ɗum ɗo arani, ɗum ɗo arani. Ko arata ha ara ko courant wifi addata yetto on toon. Ɗum noon wadde mbaɗe hen doleji mum no potno, goto kala wasa yawde. Hami mi ala mi wawa daranta galle, mi ala mi wawa daranta galle. Nanɗon
on ji nanɗon on ji nanɗon on ji mbaɗen heen balle men e jingere men mbaasen ɗawde koye men e nde ɗo moƴƴere yahowal ko musidɗo mon giɗo mon sabu Allah Yaya Ly ko Sénégal alhamdulillah bil alamin on jarama wassalam